Jam Allah hiire moon, weltare ɓiɓɓe fulɓe ɓandu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique, on beltanama e kuuɓal, debbo e gorko, suka e mawɗo, yon gone jaam. En duttima yewtere men Foyre Ngendi, heblando ndu musidɗo moon Lamine Ba Guiɗo Pulaar. Ene saahe fawe, ene fawe saahe, ene famɗi heɗe, ene heewa ɗawe, ene ɓuttidi taw tiiɗani, kono kadi on jejjiten ne sewa taw taƴani, so wonano ngendiyankoɓe leydi ɓurata leydi bandum. Bandiraɓe tedduɓe, mbiɗen hande ne hawri talata ma mbiyen mawbare 29 lewru Mboyi, hitande 2022, en duttima e Foyre Ngendi. Abdoulaye Sarr, Mamadou Gali Ba, Saydou Abouba, golle mon jooɗi peewi, Aboubacry Ba, Hamidou Ba, joom juɓɓudi en, yon gone jaam. En calmini dendagal dilloɓe fedde ɓe, debbo e gorko, suka e mawɗo. En calmini ceerno men Amadou Malal Gueye, o weltanama e kuuɓal e teddungal makko, golle makko jooɗi peewi. Doro Gueye, ma mbiyen Bobo Londe, ya wone jaam. Ko noonne kadi Koda Ba, gorko mo Gawi nane. Musidɗo men Harouna Anne, gorko mo Diafane, a weltanama e kuuɓal. Diary Sy, giɗo rendo, ya wone jaam. Ko noonne kadi calminirten Abou Demmodi Sow, gorko mo Mafondu, gonɗo toon hannde to Libreville, ma mbiyen o wendo. Alhaji Ali Ba, gorko mo Ɗalhay Jeejugol, weltanama no feewi. Ko noonne kadi musidɗo men Amadou Doulo Sow, weltanama no feewi, gorko mo Mafondu. Bandiraɓe tedduɓe, hande Foyre Ngendi ƴewata ko oɗo gorko, hono Ali Yero Diop, e jangu tuddude Dagana. Ali Yero Diop e jangu tuddude Dagana. Marsa woni Mboyi, hitande 1908. Ali Yero Diop jibina ko hedde hitande 1884. To Saare Fanayi rewo, wiya kadi Fanayi Ñakkuwar. Galle maɓɓe ko julɓe jannguɓe, kono ɓe ngona lolluɓe. Ɓe njeyaka e galleji laamotoɗi, ɓe njeyaka kadi e galleji diine mawɗi ɗi. O jeyaka e hinde toroɓe heroriɓe ceernagal. Nde woni suka, bandiraɓe tedduɓe, o naati jangde koye duɗal ceerno Alpha Moussa Sy mo Fanayi Waalo. Ndeke holi ko addani Ali Yero Diop yande e tuddude tubakoɓe e gardugol jiilowo tundu ndu woni tundu Dagana. Hakkille makko koko diwno walla ko komtanoɗo walla no won hen mbiri. No won hen e hohoɓe wuro ngo mbiri o yaw arde walla. Bandiraɓe tedduɓe, wonano koye mayirɗe hitande 1905, Ali Yero Diop ina yara e duuɓi 21 ngaddet. Yuɓɓo colonial jeygal. Ngam noddude ɓesgu Fuutankoɓe ha arti e tulde Dimannaɓe, nde ɓe kaɓoto hefereɓe huriɓe e ngendi maɓɓe, ɓen goni colonial en tubakoɓe. Bandiraɓe tedduɓe, Gardiiɗo yuɓɓo colonial Tundu Dagana, Dolise, windi ɓataake fewde gardiiɗo diiwaan Ndar. O wi e on ɓataake jattinaare ɓe dowriyankooɓe wonno koye haala tan, kono jooni wonti jattinaare laaɓtunde e gardugol ceernaajo maɓɓe jartodinɗo biyeteeɗo Aali Yero Diop. Banndiraaɓe tedduɓe, Dolise holliti dille goɗɗe to wuro Fanayi. Aali Yero Diop ronkiti wonde nder wuro Fanayi. O tacci maayo faade nder leydi yummakko en rewo maayo e nder laamaandi Mauritanie. To wuro Fanayi Ñakkuwaar, mawɗo tuddunde Dagana tintina ɗum. O yiili nanondiral hakkunde makko e laamaaɓe makko. O neli hohooɓe Fanayi fewde Aali Yero Diop yo woppu ko waɗata ko. Banndiraaɓe tedduɓe, hirjino hare jihaadi fewde e tuubakooɓe ngam dartinde hirjino ngo. Dolise yamiri yo Aali Yero nannge soke e gardugol Galo Jiina, mawɗo nokku o to aada mo Waalo Barak. Samba Yombe Giile Mbooc e sete koninkooɓe njehi nanngoyi Aali Yero Diop. Wonnoo ko ñande 7 lewru colte hitaande 1906. Banndiraaɓe tedduɓe, e on ɗon sahaa nde ɓe nanngi Aali Yero Diop, Aali Yero holliti almuɓɓe mum hoto paayi ko nanngaa ko, hoto ɓe cuno heen, hoto ɓe kul. So ɓe naatnii mo dumbirdu, ma kannaruuji pettu, baafe uddito, o yalta e baawɗe Geno. Eskey, ndaw ko seerti e jaambaraagal Abdoulaye Sarr, uddanooɗo e suudu gawƴe, waɗa kanndal gawƴal, ronki yaltude. E on tuma, banndiraaɓe tedduɓe, o wi ma o artu danndude ngenndi maɓɓe e kalifaandi leydi Farayse. O ñaawa ñande 16 lewru marsa woni Mboyi, hitaande 1906, o taƴana joñeede nder seereraaɓe to wuro wiyeteengo Ndutto, saraaji Tiwaawoon. Ni woni, banndiraaɓe, o tacciti, o dajjiti baafe, o dogi. Caggal lewru tan, ñande 16 avril woni seetto. Ko noon kadi o wiiruno almuɓɓe makko, ɓe ɓeydi gooŋɗinde mo. Ɓe njaɓi ko Maadiyu laaɓɗo. Banndiraaɓe tedduɓe, bata conndi e kure wona koye lewru marsa woni Mboyi, hitaande 1908. Diiwaan Dagana ina deeƴi so wonaa dille hakkunde remooɓe. Nde leyɗeele rewo maayo peccita, ko ɗum tan wonyo tuubakiri. Aali Yero Diop meeɗa majjirde tuubakooɓe. Ɓe mbaɗi sunnotooɓe ndewe makko koyngel koyngel, ina ƴeewa ɓe o jokkondirta. Koye nden hitaande o juuroyi Cheikh Ahmadou Bamba, tawi ina joña to Debeya Sawut Elma, woni daande weendu nder Mauritanie. Wonanɓe tuubakiri Sawut Elma windi ñande 8 lewru juillet, woni morso, hitaande 1908, ɓataake fewde e gardiiɗo tunndu Tararza. Ngam habrude ɓe, Aali ari juuraade Ahmadou Bamba. Banndiraaɓe tedduɓe, jamma gooto o waɗi ɗoon, o fini, o dawtani Gasba, woni Podor hannde. O ummi ɗoon, o fayi Kayhayɗi, caggal nde o deesti balɗe tati nder wuro makko Fanay Rewo. 10 lewru marsa woni Mboy 1908, Aali Yero arti nder wuro mumen Fanay Ñakkuwaar. Ko ndeen mawɗo wuro Fanay Jeeri, hono Mamadou Saydou Kane, yahi haalani Ces, mawɗo tunndu Dagana. Ces winndi mawɗo mum to Ndar. O wi, neɗɗo nokku o, biyetenooɗo Aali Yero, meenooɗo sokeede, yiyaama nder Fanay. O watti heen, o winndi kadi ñande 11 lewru marsa woni Mboy. Fanay Waalo fof woni Fanay Senegaal. O wi wonani ko o canndolinɗo wuro ngo, waɗi ko pooye 117, heen 108 koye makko ngondi. Banndiraaɓe tedduɓe, ñande 13 lewru marsa woni Mboy 1908, Dundaranke Ces waɗi e Aali Yero nulaaɓe, Elimaan Fanay e hooreejo ñaawirde Dimat. Yo ɓe mbii ɓesngu Fanay e Aali Yero Joob yo ndeeccu nder galleeji mumen. Banndiraaɓe tedduɓe, e jeesi yimɓe fof, Aali Yero seeki ɓataake maɓɓe o. O weddi, o wi, so won ko Ces waawi, yo anndu ko hare dooki hakkunde maɓɓe. Ngam hollirde pellital makko, Aali Yero Joob neldi Ces bata baka ina waɗi conde kure. Banndiraaɓe tedduɓe, kono Aali ummori rewo maayo, tuubakooɓe njiɗi huutoraade mawɗo kanton Teekaan, Njaay Kan. Njaay Kan holliri tuubakooɓe ko fasata nder diiwaan Fanay ko fof, koye gardagol Aali Yero Joob. Sukaaɓe fof murti gila Fanay Ñakkuwaar e Madina Fanay haa yetti Daara Salaam e Teekaan e hoore mum. Aali Yero waɗi nelaaɓe feewde e Dimannaaɓe nde tawtata mo, sabu ko Mahdi garɗo ummitinde fetel diine Lislaam. Fanaynaaɓe e gardugol mawɗo wuro Elimaan Mamadou Ly cali rewde e makko. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, ɓeen fof mbiɗen cali rewde makko, kono ɓamtuɗo yum makko ina wiyee Jibi Tokosel Sy to Fanay Ñakkuwaar, ina waɗa sikki sakka e ɓernde mum. Ko mawɗo wuro Fanay sali ko ina haamni e makko. Hohooɓe Fanay koddiri ko alaa ko waawani tuubakiri. Wonaa to yimɓe, wonaa to kaɓirɗe, wonaa hay to jamirooje Joomiraaɗo. Bandiraɓe tedduɓe, Aly Yero Diop ko ceernajo bawɗo haala, teppitaɗo ɗemgal no fewi. Ngam jabnude kaw makko Djiby Tokosel Sy, ha rewa e makko, o hutori gueɗe gaddanoje neɗɗo nadde ɗo yiɗano. Ni woni o wi, o wi kawoyam, mbiɗa andi wanma salade rewde am tan, ko saabu mi wona ɓiye, komi jutten ma tan. Sinno ko ɓiye tan a jaɓat. Bandiraɓe tedduɓe, Djiby Tokosel mettini hen no fewi, kadi o miiji so rewani e Aly Yero Diop e ɗum wawi rewde makko ha e gueñgol makko. Ni woni ñande 14 lewru mars woni Mboy 1908. Lewlewal 14 konu Aly Yero Diop ummori rewo maayo to wuro Fanayi Ñakkuwar. Omo wondi e hedde 100 sofa, ina hen yum makko Kumba Fati, kañum e kaw makko Djiby Tokosel Sy, joom galle yum makko. E mawni ko debbo ene wiye Aissé Diop. E gardagol makko, konu maɓɓe yakuri yande e Dagana ko ñande 15 lewru mars woni Mboy 1908. Bandiraɓe tedduɓe, wendogo 15 lewru Mboy 1908, Aly e yaadiɓe mum jetti jipporde colonial Dagana. Wone maɓɓe mbaɗɗi ko pucci. Ina mbeyna ararawuji boɗeji, woɗɓe ɓe ina jaara koyɗe, ina hen jogitiɓe petelaji, ina hen ko cabbi tan jogiti. Bandiraɓe tedduɓe, no mbiɗen ni, ene hen ko cabbi tan jogiti. Ɓe jaɓani arde tan ɓe naata. Ɓe taarori wuro ngo bangge worgo. Wiyama kadi ko inde Gueno Aly Yero Diop yino ɗum e Kalwa. Ko nden Ces neli mawɗo tundu Fos Galo Djina Samba Yombe Guille Mbocc kam e nantinowo mum ene wiye Samba Faye. Yo ɓe njah ɓe eto deñude Aly Yero Diop. Bandiraɓe tedduɓe, almuɓe Aly jaɓɓoriɓe conde kure ɓe dogi ɓe garti. Woɗɓe ko wayno ko howo wuro Dagana ene wiye Oumar Cissé e Gammu Sambu ma Gammu Sambu. E tima haaldude maɓɓe kono yumtani sabu Aly jaɓani. Bandiraɓe tedduɓe, joginoɗo konngol Aly Yero ko kaw makko Djiby Tokosel Sy. Mo ala ɗo iwrete tidde konnguɗi. So wona yo mawɗo tubakoɓe Ces tuub naata e diine l'islam. Bandiraɓe tedduɓe, teskoɗen noon Aly Yero wiyani yo tubakoɓe jaltu leydi ndi ala. Kanko wi ko yoɓe tuub ɓe naata e diine l'islam. O watti hen o wi so tubakoɓe jaɓani haala makko ko kure ummoriɗe dow asaman pirtata ɗumen. Ɓe eti yewtidde Aly Yero biɗo ma fooga hoore mawɗo maɓɓe ɗon ɗo Dagana beele tumna ɗum. Subaka 15 lewru mars woni Mboyi hedde waktu 8 e feccere conde kure duppiti hakkunde maɓɓe. hakkunde senngoji ɗiɗi ɗi, woni sennge Ali Diop e senngo tubakoɓe. Bandiraɓe tedduɓe, Ses wi ko sofaji Ali Yero ngadi fellude. O wi yimɓe o candolinɗo kippi ina pella. Ɓe moolo e yimɓe fiɗaɓe, ɓe toɓɓa dow huɓere ɗo rewɓe cuuɗino. Goto e maɓɓe yaɓani gambu pucci ngam dajjidde kannar wawno sofaji yo uddit. Ɓe ina jima, ɓe ina ngulla ha hedde waktu 9 pawɗo hojomaji 15 nde pellodiral ngal usti. Tawi kadi e on saaha conde kure gasi bangeji fof. Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, ko heddino e dundareɓe dogi mawɗo Samba Yombe Guilé Mbodj rewi e maɓɓe, woodi hen ɓe o jaggi. Ko ɗon Ali Yero Diop rutti e jomum, tawi omo yara e duuɓi 24 tan. O yaadi e sofaji 29, hen 18 gañi gañanɗe musɗe, hen jeetato jokkiti ñalɗi 16 e 17 marsa 1908. Ndeke mayɓe hen ɓe fof ko 36, fof kadi ko sengo Ali Yero Diop. Ses wi ala debbo ma cukalel sanki hen e pellodiral ngal. Yimɓe dagana mbawna yo ngar ubba mayɓe ɓe, gañiɓe ɓe nawa to docteur yo safru ɗumen. Banggue tubakoɓe to e wiide mabɓe, ɓe mbi hay goto heɓani haydara, woni hay goto gañaki hen. Miñum Ali Yero Diop ina wonno e gañiɓe ɓe, on kañum sanki ko balɗe ɗiɗi caggal hare nde. Yum makko e kaw makko e bandiko debbo jagga ndumba hade mumen joncoyede. Ne woni bandiraɓe ɓe cali Ali Yero Diop ubbe. O lelna dagananaɓe ina ngara ina jeeɓa. Ni woni o lelna ɗon dagananaɓe ina ngara ina jeeɓa, beele eɓe paama o wona waliyu, kadi o ɓoccitaki no hen mbiri. So wona ɗum, yimɓe ɓe mbiyata ko ɓoccitima maw artu, sabu ko mahdi mawɗo. Bandiraɓe tedduɓe, wattan fof ko hewɓe e mabɓe ubbida e gaska goota. Gañam tumagu colonial addanani ɓe tajje hoore Ali Yero Diop, ɓe nelda ɗum Farayse no ɓe kewno wadde. No ɓe mbaɗanno sahudinɓe hono Mamadou Lamine Darame e Jeeri Dior Ndella Fall. Ɓen ɗon koye mumen ko Farayse ɓe neldi. Ali Yero e yaadiɓe mum ubba ko hakkunde maayo e leegal Aselem Dagana. Ha joni, bandiraɓe tedduɓe, no ɓe mbiri e nde juure, won ummotoɓe ha leydi Mali ngara ngam juurade yanande makko. Bandiraɓe tedduɓe, dartol jattinare cimti colonial kolliti batte nde haare walde hakkunde doole konu colonial e sete yimɓon seeɗa ndewno kon e ceerno Ali Yero Diop. Duttorɗe njaltini yuɓɓo colonial ina daranino tigi momtude dillere Aali Yero Diop. Nde colonial tinti o ummima Fanayi Ñakuwar ngam taccude maayo faade Dagana, ɓe neldi soofaaji maɓɓe. Kalfinaaɗo njuɓɓudi colonial to Mederdara, on woni Châtelain. Châtelain, kañum e lieutenant Solaire ngardi 19 nehaari en. Ɓe payi Fanayi Ñakuwar ñande 14 lewru marsa woni Mboyi. Kono tawi Aali Yero Diop tacci maayo fayi Fanayi Mawngo. Yimɓe Fanayi Ñakuwar njaɓɓoriiɓe conde kure, sukaaɓe e rewɓe ngaañi ɓe heen mbara. Gardiiɗo yuɓɓo colonial Dagana woni Ces tintini Ndar. Ñande heen ko ina tolno e yimɓe 100 ummiima Ndar, nootiti hare nde. Ɓe njoli koye laana mbiyeteeka Borgny Desbord. Njettiika Fanayi ñande 16 lewru Mboyi woni marsa. Tuubakooɓe Dagana e wondiiɓe mumen mbelti heen no feewi ngam dañi wallooɓe. Ngati kulol fuɗɗinooma naatde ɓe no feewi. Banndiraaɓe tedduɓe, ko ndeen ɓe njaggi Jibi Tokosel e Kumba Faati, yummum Aali Yero Joob, e mawniiko debbo ene wiyee Ayse Faati, ene yaara e duuɓi 35. Kamɓe tato fof ɓe ndumboya Dagana hade maɓɓe joncoyeede to Sédhiou nder Casamance hannde. Ko toon Jibi Tokosel sanki e hitaande 1909, tawi ina yaara e duuɓi 51. Ko ɗoon kadi ɓe njinnoo werlaade Aali gila e hitaande 1906. Kono banndiraaɓe tedduɓe, e on tuma ko hooreejo Ndar biyeteeɗo Gamil Guy salino artirde daartol ngol, banndiraaɓe tedduɓe, e tuma mum ma wallit wonde Jaambur kadi ma addu faamamuya laaɓɗo. Aali Yero Joob ko gorko pelliɗo wonno, gaño tigi tigi colonial e wondiiɓe mum. Eɗen mbaawi wiyde Aali Yero Joob mawni koye diine nder daartol jattinaare naatgol colonial nder Fuuta Tooro. L'islam ko baafal, cokowal, corkogol tuubakooɓe nder tulde Dimat. Hare jihaadi nde, seernaaɓe adiiɓe mo umminno, ummini ina heddi e hakkillaaji fuutankooɓe. Ɓeen ko Alhajji Umar Taal, Diile Fatim Thiam, Mamadou Lamine Darame, Maba Diakhou Ba, Jeeri Joor Ndella Fall. Fanaynaaɓe Heewɓe tawtoraama fergo feewde leydi wambarankooɓe. Nootaade e raango Sayku Umar ko heewi heen artaani. Fanay wonno baafal ngal tuubakiri yiɗi naatirde haa heɓa tooro e laaw. Nde ɓe kuuri e Waalo Barak, ko ina tolno e duuɓi 50, Fanay haɗi Farayse naatde Fuuta. Banndiraaɓe tedduɓe, golwole hakkunde maɓɓe hitaande 1805 e hitaande 1807 fayi 1849 ina ceetto ɗum ɗo. Fanay kadi ko duɗal jaŋde Lislaam tesketeengal nder Fuuta Tooro. Ɗum addani wuro ngo wiyeede Fanay Galle Allah, no heewɓe e gure Fuuta. Fanaynaaɓe ko añɓe laamu koloñaal. Ko ɗum addani ɓe yaltinde fatwa harminde naatnugol sukaaɓe dimannaaɓe ekkolaaji tuubakooɓe. On fatwa noon jokki haa leyɗeele ɗe keɓi jeytaare mumen. Ɓe mbii wonaa añde ganndal, alaa, ko salaade njiimaandi koloñaal ngam luɓɗo mo gite ko ɗo welaa ndaarata. Banndiraaɓe tedduɓe, batte e diiwaan Dimat. Hedde hitaande 1906, ko ndeen laamaandi Muritani sosaa, hay so laamorgo mum heddi ko Ndar e on ɗoon sahaa. Ko ndeen Teekaan waɗaa kanton, Njaay Aliw Kan waɗaa gardiiɗo kanton Teekaan. Jeyanoo e kanton Teekaan ko Jolli, Penndaaw, Ñannga, Mbut, Gaam, Madiina Fanay, Fanay Ñakwaar, Canngaay, Reski, Daara Salaam, Daybatta. E nder hitaande 1918, ko ina tolnoo e 683 innama aadee ina nguurnoo e nder kanton he. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, Elimaan Mamadou Ly mo Fanay waɗi heen golle poɗɗe teskeede. O jokkondiri e Njaay Aliw Kan, ina yaara e duuɓi 25, mbele omo lomtoo baaba makko Aliw Kan, moftoyaaɗo nder Kajoor e jappeere kanton Teekaan. Banndiraaɓe tedduɓe, hay so Elimaan Mamadou Ly woni ko worgo, omo jokkondiri e koreeji makko wonɓe rewo maayo, to Madiina Fanay e to Fanay Ñakwaar. Rewo e worgo, laamaandi Muritani e Senegaal ko koreeji galleeji gooti ngonnoo. Ko Aali Yero Joob ummini ko, ɓe njaggiri ɗum kono jamfani. Wonaani hay duuɓi 2 ko ɓe kalfina kantoŋaaji ɗi. Ɓe mbi ndeke so Aali felli tuubakooɓe, wayi kono ko kamɓe fellini. Aɗum lundi aadi Fuutankooɓe haa teŋti noon e harameeji maɓɓe jeeɗiɗi ɗi ɓe karminno. Kanko fofo e jotondirde e Elimaan Fanay e giɗgol makko e Njaay Aliw. Gila Fanay mawngo haa Ñakwaar, ɓe mbaawata jaɓde ko Aali waɗi ko. Wolde Aali Yero Diop ɗacci batte ceettinɗe e tulde Dimat. Yanti e caɗeele nder ndere diiwaan o. Wonduno to bannge renndo. Ni woni tuubakooɓe pawi e maɓɓe kubbal mawngal. Fawti e ko ɓe ngaadorino yoɓde ko. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, Fanay e Teekaan pawa 100 mbuuɗu e on ɗon tuma. Nde wolde nde wuli nde, ɓesngu Dagana naatti uddi, won heen lumbi tacci maayo, mooloyi bannge laamaandi Muritani. Nde ɓe ngarti, tuubakooɓe pawi e maɓɓe kadi kubbe, cisiri ɓe, waawni ɓe yo ɓe ubbu maayɓe ɓe. Kanton Dimat worgo watta e kanton Foos Galo Jiina to Waalo. Way kono hakkunde mawɗo waalankooɓe njeenaari sabu galle, sabu golle Samba Yombe Giile Mbooc, nde o yaadi e nantinoowo makko hono Samba Faye, yewtide e Aali Yero Diop. E nde teeminannde 20re, leydi Farayse sakki peeje fof haa welda e seernaaɓe e laabi mumen. Yoga e seernaaɓe ɓe njaɓi laamu tuubakiri nder Fuuta e Waalo e Jolof, mbele nokku o ine deeƴa. Gila e seernaaɓe ngenndiyankooɓe ɓennuɓe, Aali Yero Diop, Ceerno, tuugni ngam ƴettidde hare fewde e colonial. Doole tuubakiri waɗi e nde hare ina hollita kulol ɓe njogii e ɗe dille saltaare, teeŋti tawa wona kadi seernaaɓe mawɓe ngardi ɗum. Banndiraaɓe tedduɓe, eɗen duuɓi maire Fanay ina yuɓɓina hitaande fof ziyara to dingiral ɗo hare nde waɗanooɗo. Ko huunde moƴƴere, sabu ma ɗum hollu sukaaɓe men dartol men, dartol gooŋɗungol ngol. Hannde, janngooɓe nder duɗe toowɗe e wittooɓe hanki men poti aastaade ubbe dartol men, dartol ngol woɗɓe mbinndani en. Banndiraaɓe tedduɓe, mo tafi hoore mum kala ƴeeŋna mbuure. Mo anndaa to ummii, anndataa ɗo hucci. Daaseteeɗo wiyata ko ga njiɗmi yaade. Aali Yero Diop rewi ɗoon koye pele Alhajji Malick Sy ngam hesɗitinde njurum makko e juulɗo hono makko. Mo colonial tuubakiri waɗi e geƴƴelle. Omo waddi Omo waɗɗi hoomteede, kanko Aali Yero Diop. Ɗo ko jaabowol fuɗɗoode yeewtere men naane. Ko suka dariiɗo darnde mawɗo, ko laatiiɗo tigi rigi gooŋɗinɗo ko waɗata ko. So wiyaama ko keñiiɗo, ina gasa. So nawdaama e cukaaku makko, ene waawi wiyeede ko keñiiɗo. Miijo Aali Yero Diop wonnoo ko tuumnude tuubakooɓe katolik en, adduɓe soɓe e dow leydi Fuuta. Darnde makko ina siftina hirjino Alhajji Umar gila duuɓi, hirjino tiimtorgo, noddude Fuutankooɓe yo per paya funnaange. So heefereeɓe kuuriima e leydi juulɓe, waɗɗiima juulɓe ferde njalta ndin leydi. Banndiraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe hettotonooɓe yeewtere men Fooyre Ngenndi, oɗon ɗacca hakke no feewi, nde ngam ko mbinnduɗen ko ne heewi, waɗi yeewtere nde juuti, oɗon ɗacca hakke no feewi. Kadi mbiɗo wiya mon, oɗon njarlo, oɗon njaafo, oɗon ɗacca hakke no feewi, hakkunde kaaloowo e keɗotooɗo, won ko woni ɗoon. Nde tawnoo ndeysaan, Amadou Sarr mo Radio Mauritanie, yo weleede Allah wone makko, mo wiyatnoo, gamoowo waawi tan ko weddaade juuɗe e koyɗe, kono ko yooɗata ko, ko yeebooɓe ɓe nganndi. Minen mbiɗo wiya mon, oɗon njarlo, oɗon njaafo, nde tawnoo paaɗen koye lewru koorka. So tawii Joomiraaɗo haajii, en ndowat yeewtere nde, en njowat ɗum haa lewru ndu maaya, so tawii Allah haajii. Ɗum noon, oɗon ɗacca hakke no feewi, no feewi. En calminii denndaangal dillooɓe fedde ɓe. Denndaangal kadi to daaɗe men mbaawi heɗoyeede e pelle woɗɓe, oɗon ɗacca hakke no feewi, golle mon njooɗii peewi. Banndiraaɓe, wonnoo ko musidɗo mon Lamine Ba Giɗo Pulaar. On njaaraama e kuuɓal. Yo on ngon e jam.